Wa idha surifat, si yiilaama, wonkitaama, naɓiraama, absaruhum, gite maɓɓe ɗen, kamɓe ka Araf, kamɓe wonɓe ɓen ka fedde, ka nokkuure wi'eteende Araf, ɓe tawata golle mum bonɗe ɗen e moƴƴe ɗen hino fota tere huunde peesaali. Si gite maɓɓe ɗen yiilaama, naɓiraama, tilqaa ashaabi naari, hella yimɓe yiite ɓen, hollii ɓe ndaarirtaa ton jaka. Ton ko si tawi woni henndu ndu yiilirii gite maɓɓe ɗen ton, ɓe ndaaririi ton. Qaalu, ɓen na, hey, rabbana, Joomi amen, yande men torike ma, la taj'alna, wata wattudu men, ma'al qawmi zalimina, wondude ɓe yimɓe tooñuɓe hoore mum ɗo. Wuri menen men yiɗaa hay ndaarirgol ton. Ko ɓe yimɓe aljanna, ko ton ɓe noddata, ko ton ɓe suti, sabu ko ton ɓe faalaa yahude. Yo Allah waɗen yimɓe aljanna. Wa naada ashabul a'raf, yimɓe ɓen ka Araf ɓe nodda, rijalan, worɓe, ya'rifunahum, ɓe ɓe anndiri ɗum, ɓe ɓe annditiri ɗum, bi simahum, maandeeji maɓɓe ɗin. Si tawi woni gite maɓɓe ɗen yiilaama, yehi ka yiite, ɓe yimɓe yiite ɓen, ɓe annditiri ɓe maandeeji maɓɓe ɗi ɓe anndirnoo ɓe ka aduna, ɓe nodda ɓe. Kamɓe yimɓe Araf ɓen, qaalu, ɓen na, poro, onon yimɓe yiite, ma aghna, nafaali dunci ankum e mooɗon, jam'ukum, mooɓondire mon ka aduna, unionji mo'on, associationji mo'on, wallindiral mo'on, réunionji mo'on, ɗum nafaali on hannde, ɓaa hino on fof hiɗon ka nder yiite. Wa ma kuntum, e kon ko laatinoɗon ka aduna, tastakbiruna, hiɗon mawnintino, hohotoronno e hoore yimɓe, ɗum nafaali on, nde tawnoo hino on puucintinaama ka nder yiite jahannam. Fa haula'i, e ko ɓee ɗoo non gomɗinɓe, alladina, ɓe wonɓe ka aljanna ɗo, aqsamtum, wondirayno ɗon e muɗum innde Allah nden ka aduna. Innon la yanaluhumullahu, Allah heɓintaa ɓe, bi rahmatin, yurmeende makko nden. Awa on feni hino ɓen no tumbi e yurmeende Allah nden hannde hiɓe ka aljanna. Ɓe wi'ana yimɓe aljanna ɓen, udkhulul jannata, naatee ka aljanna yandi. Awa legoy yandi wonee ka aljanna fankanon hoore mon. Wata on tewto ɓe yimɓe yiite. Ɓe hersii on hannde ko ɓe wonnoo on wolde kon ka aduna. La khawfun alaykum, kulol fawaaki on yo yimɓe aljanna, wala antum, on wonaali, tahzanuna, sunotooɓe. Wonee yandi. Wa naada ashabu naari, yimɓe yiite ɓen nodda ashabal jannati, yimɓe aljanna ɓen. Ko ko ɓe noddirta ɗo non yimɓe aljanna ɓen, wonaa ko wi'ugol tun ko onon yo yimɓe aljanna, la abadan, wonaa non. Kala wonɗo ka nder yiite, o etoto haa o annda no wayi ɓiɗɗo makko wi'eteeɗo kaari, maa moodi makko, maa ɓeyngu makko, maa yumma makko, maa ben makko, maa neene gooto makko, maa njaatigiijo makko, kala mo anndi plus proche makko wonɗo ka aljanna, o noddira mo innde makko nden. Gooto kala e maɓɓe noddira njaatigiijo mu'um maa ɓurɗo hiɓɓaade ɗum ka musidal, noddira mo innde makko nden. Ɓen na, anisi ko woni, afiidu alayna, yuppanee men, minal maa'i, immorde e ndiyan, men yara, aw mimma razaqakumullahu, maa kala ko Allah arsiki on. On tigi inna ko ayyo ɓiɗɗo an wonɗo ka aljanna, noddira mo innde makko nden. On inna naa baaba maa neene, mi nootike ma. On inna ko min baaba maa kaari, maa neene gooto maa kaari, maa ɓiɗɗo maa kaari. O wi'a mi nanii goy, mi anndi. O wi'a hannde yiite ngen sunnii lan haa nanngi ɓernde nden. Wallan yuppanan taasi ndiyan mi yara, mi ɗannina yiite ngen ka ɓernde, si wonaa ɗum mi maayi, kono kadi maayataake. Maa awa sa heɓaali feere ndiyan yuppanan kala ko Allah subhanahu wa ta'ala on arsuku ma yandi, si ko tamaroore haa e leemunere haa e bananaaru, mi wallitora. Kanko aaden noddaaɗo on ka yimɓe aljanna, o annda pellet ko neene makko ni, maa ko baaba makko ni, maa ko ɓiɗɗo makko ni, maa ko moodi makko, maa ko ɓeyngu makko. O maapoo ko honɗum o jaabotoo. Allah daala he jaabee ɓe goy. Ɓe inna Allah ko honɗum men jaabotoo ɓe? Allah subhanahu wa ta'ala inna qulu, wi'e, Allah harmini ñaametee aljanna e ndiyan aljanna e hoore mo'on, onon yimɓe heeferaaɓe ɓen. Qaalu, ɓe jaabo, ɓe inna neene, oya wi'a ka nder yiite naa, maa baaba, maa ɓeyngu, maa moodi, maa njaatigi, maa neene gooto, oya na jaabo ka nder yiite naa, o sikka ko hin jaɓuɗo. Ɓe inna, inna Allaha, no Allah, harramahuma, o harmini ñaametee e njaran aljanna alal kafirina, e dow heeferaaɓe ɓen. Neene feere mum heɓotaako, maa baaba feere mum heɓotaako. Allahu akbar. Ndaare musiba. Njelo e yimɓe ka aduna ɗo, perdayɓe julde jama, perdayɓe suumaye, perdayɓe bayaana, perdayɓe darsu. Inna hino occupé e ɗaɓɓere nden fii ɓeynguure nden no wuurira, fii ta nde holu, fii wota nde weele, fii wota ɓikkoy koy yaltu ka lekkol. Njelo wujjayɓe, janfotooɓe, jattooɓe, piiraatooɓe, yeeyayɓe ko harmi. Inna rewa e kore payanɗe fii yo ɓeynguure muɗum nden heɓu ka naata, fii yo ɓeynguure nden heɓu ka sora. Ɗum woni sunnugol hoore mum, waɗugol hoore mum lampu, sunna hoore mum ndayginana ɓeya. Jaka noon yangoɗaa fii ɓe rewa kore e payanɗe, bi maanaa ka harmi e ka dagi, moƴƴinanaa ɓe aduna maɓɓe on, waaloɗaa maaya, Allah juge ɗum, o nange, o naade yiite jahannama, Goɗɗo e ɓee non jaka rewa Allah naata aljanna, jaka tawa si a noddoyii mo, hoore ko tawi kon ko sabu makko naadu ma yiite, taa si a noddoyii mo ko ngol konngol ɗoo o jaaboto ma. Wota en waɗu hoore men lampu, musiɓɓe julɓe. O kippoɗen no laahara men on moƴƴira. Kala ko Allah muuyi yo aduna ɓiɗɗo men on moƴƴoro e nder ɗun ɗon, wondude e ɗun ɗon yo moƴƴu. Kala ko Allah hoddiri yo aduna ɓeyngu men moƴƴor e nder ɗun ɗon yo moƴƴor. Kono tawi o kippo no adunaaji ɓee ɗoo ɗin moƴƴira, bonnen laahara men on, en yii jaka jaka sa derfi haa a naati yiite, ɓeyngu ma, ma moodi ma, ma ɓiɗɗo ma naati aljanna, jaa sa landoyke mo fii taasi on ndiyan ko ngol konngol ɗoo woni ko jaaboto ma. Watta yiili, musiɓɓe julɓe. Ta gooto maɗɗo miɗo etaade no ɓeynguure nden janngira min mi feƴƴii janngugol. A, ko ɗum woni mo wi'i feƴƴii janngol, ko ɗum woni o wi'i o feƴƴii naatugol aljanna de, watta yiili. Ɓa Allah daali, "Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'u." Ko hulata Allah e jiyaaɓe makko ɓen ko jannguɓe ɓen. Ɓattoɗen karamokooɓe ɓen jannge. Neen ɓiɓɓe meɗen ɓen yurminen ɓe. Etoɗen no ɓe wuurira, no ɓe ñaamira, no ɓe janngira, no ɓe naatira lekkol e heɓugol galle ka ɓe wona. Kono wota e rew kore e payan ɗeye, rewen kore ɗen tun. Si ɗum yoni, alhamdulillah, si ɗum yonaali, rewen ɗo ka kore tun, wota e rew ka payanɗe. Ko ɗum min Abdullahi kaalami wasiyee, musiɓɓe julɓe. Alladina ɓen ittakhadu jogitiiɓe diinahum diina maɓɓe kan lahawan, beleeɗe. Ko welata ɓe wo ko ɗum woni diina, ko mettata ɓe wona diina. Wala iban e fijindaare, wa gharrathum, hodi ɓe alhayatu dunya, ngurndan aduna. Ko ɓe, fal yawma, hannde, Allah daali, nansahum, menen kadi min yejjitay ɓe. Ka nder yiite, kama nasu, wano ɓe yejjitirno non, liqa'a yawmihim hadha, hawrugo e ngal ñallal maɓɓe ɗo ɓe gollanaali ngal. Wa ma kanu, ɓe wonaali, bi ayatina, e aayeeji amen ɗen. Wa ma kanu, e sabu kon ko ɓe laati, bi ayatina, e aayeeji amen ɗen, yajhaduna, hiɓe yedda ɗe. Wa laqad ji'nahum, gomɗii men addaniino ɓe ka aduna, bi kitabin, leeter, deftere, fassalnahu, men fensiti nde, e nder mayre ko ɓe duwa huude, ko ɓe duwa accude, ala ilmin, e dow ganndal, hudan, ko nde peewal, wa rahmatan, ko nde yurmeende, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, hiɓe, ɓe no gomɗina. Kono honto ɓe ndi leetere on, ɓe udditaali mo hay sakko na ɓe jannga. Ko ɗum woni Qur'an adda, ɓe udditaali Qur'an ɓe janngi. Hal yanzuruna, taw si ɓen habbiti, illa ta'wilahu, si wonaa firo Qur'an. Bi maana lette ko kamba kon ka Qur'an, taw si ɓen habbiti si wonaa nde ɗen lette arata. Si ko ɗum ɓe habbiti, haray ɓe jaari e sokiindu. Yawma ya'ti, ñande ari, ta'wiluhu, firo Qur'an. Lette ko kambana bonɓe ɓen ñande ɗen lette ari. Yaqulu alladhina, wi'a e ɓen, nasuhu, yejjutunooɓe nde, bi maana yejjutunooɓe janngugol nde gollitira, min qablu, ko adii, ɓe nayi a mooti. Qad ja'at rusulu rabbina, jaka gomɗii nelaaɓe Joomi amen ɓen addi bil haqqi goonga, jaa men jaɓanay ɗo ɓe. Fa hal lana, taw si no woodani men min shufa'a immorde e tefooɓe ɓe jeejana men Allah men wattata e makka, fa yashfa'u lana, ɓe jeejana men. Tawa alaa, musiɓɓe julɓe. Aw nuraddu, ma taw si no woodi possibilité warreteeɗo men rutte ka aduna, fa na'mala, wallahi men golloyay, ghayra alladhi, ko hinaa ɗen golle kunna ɗe men laatinoo na'malu meɗen golla. Musiɓɓe julɓe, haande ɗum enen gollen fewndo ɗo. Hein? Artiroyte, artiroytaake, Allah accoye artire, o accata artire, ɗulle ko hiɗen felliti o accata artire, haande ɗum woten waɗu ƴawa mema jippo woppa. En arii ka aduna en wuuri duuɓi 50 ma 100. Etoɗen gollen ko naɓoren, wota en accu haa iwen ka aduna ɗo, inno en moodi aaja ka Allah yeltuto men ka aduna, men waɗu, men ƴettoya huunde kaari, ma men accoya huunde kaari. Kala ko tawata ko hino maapora laahara, wota en accu ɗum, huuwen ɗum, wowlen ɗum, naɓoren. Kala ko tawɗen hatonjinaaka laahara, wota en eto naɓoren ɗum, musiɓɓe julɓe. Si en yehii, huunde en yiltitantaako ɗo, huunde kadi en artirta. Qad khasiru, gomɗii ɓe perdi, anfusahum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Wa dalla, majji, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaftaruna, hiɓe fena. Inna rabbakumullah, annde ko woni Joomi mon ko Allah, alladhi o khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego, ɗum woni alatte goo, tenen ɗiɗi, talaata tati, alarba nayi, alkamsa joyi, juma jeego. Nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala gayni tagude leydi e kammu, pelle e ndiyan, e boowe, e kaaƴe, e leɗɗe, denndaangal kon kon e leydi ndin, e hoore leydi ndin, e kammu ngun, e ley kammu ngun, ko e nder ɗe balɗe jeego. Himo waawnoo tagude ɗum e nder seconde gooto. Kono ko anndingol en, hay si hiɗa waawi ko yaa waɗu doy golle ko waɗirtee ɗum ngukku ngukkun. Sabu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. So o faalaama gollude gollal, ko yo wi tun kun. Mo waawnoo hawtindirde leydi e kammu fof, o inna kun nde wootere fof tage. Kono ko hollirgol en goɗɗo ko seeɗa seeɗa warrata piiji ɗin. Hannde kadi, summa stawa, refti o fotindiri alal arshi, ka hoore arshi makko. Yughshil layla, himo suddira jemma on, annahara, ñallal ngal. Yatlubuhu, hiɗi ɗaɓɓindira kanji ɗiɗi, hasiisan, no yaawiri. Wa shamsa, naange ngen, wal qamara, e lewru ndu, wan nujuma, e koode ɗen, ɗiɗo kadi musakhkharatin, ko ɗeltaaɗi, bi amri, e yamiroore makko. Ala, faame, lahu, ko Allah woodani, al khalqu, tagu ngun, wal amru, e fiyaake ɗen. Tabarakallahu, moƴƴere Allah nden heewi, mawni, rabbul alamina, jeyɗo winndere nde. Ud'u rabbakum, rewee Joomi mon, noddee Joomi mon, toree Joomi mon, musiɓɓe julɓe, tadarru'an, ka yankinagol, ka lirkitaare, ka annde, ka suno, wa khufyatan, e ka kulol. On yi'ay himo jaɓana on dewal ngal, on yi'ay himo okkora on ko toriɗon mo kon. Innahu, no Allah, la yuhibbul mu'tadin, o yiɗaa jaggitooɓe ɓen. Wala tufsidu, wota on bonnu, fil ardi, ka leydi, ba'da islahiha, ɓaawo ndi moƴƴinaama. Wota on naadu rébellion e leydi, halkon, bonnon, muncon etaasiiji, bonnon jawle yimɓe. Wota on taƴu gere ka kawtal, wota on taƴu gere ka musidal, wota on bonnindir hakkunde yimɓe, haa ko goɗɗum ko e développano e hoore leydi ndin bonne. Wad'uhu, rewee Allah, khawfan, ka kulol lette ɗen, wa tama'an, e ka tanƴinaare aljanna. Wota hoolo haa hooloɗaa an a daɗii lette. Wota hulu kadi haa hulaa wonde manna an a perdii aljanna, wonu hakkunde ɗon. Inna rahmatallahi, anndee no yurmeende Allah nden, qaribun, ko nde ɓattiinde, minal muhsinina, immorde e moƴƴuɓe ɓen, yo Allah waɗ en moƴƴuɓe. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, yursilu riyaha, mo no wurta keneeli ɗin, bushran, ka welo welo, bayna yaday rahmati, ko adii yurmeende makko nden hewtude, ɗum woni ndiyan ɗan. Hatta idha aqallat, haa si tawi woni henndu ndun ndu rondike, sahaban, duule, thiqalan, tedduɗe litti, tawa ndiyan buy hino e majje, suqnahu, men yarnira non ɗen ɗon duule, li baladin, leydi, mayyitin, yoorunoondi, ndiyan ɗan saaƴa. Fa anzalna, men jippina, bihi, sabu ɗan ɗon ndiyan, e sabu ɗen ɗon duule, sabu ndun ɗon henndu, alma'a, ndiyan. Fa akhrajna, men yaltinira kadi, bihi, sabu ɗan ɗon ndiyan, min kulli thamarati, immorde kala ɓiɓɓe leɗɗe, e ko jamaa on ñaama. Hee moodi, kadhalika, ko hono ni, nukhrijul mawta, men yaltinirta mayɗo ka qabru makko, wano men yaltiniri ni puɗi ɗin e leydi yoorundi, ko ni men yaltinirta kadi mayɗo on ka qabru makko. La'allakum, no gasa non, tadhakkaruna, on waajitoto, ko ɗum waɗi si meɗen wowla ɗi piiji ɗo fof, yo Allah waɗ en waajitotooɓe. Awa, wal baladu tayyibu, leydi laaɓundi ndin, moƴƴundi ndin, wondundi e ñulu, yakhruju, yaltay, nabatu, puɗi mayri on kadi no moƴƴiri, bi idni rabbi, e duŋayee Joomi mayri. Walladhi, ndin leydi, khabutha, ñiddundi, soɓundi, pete, ñulu wo alaa, la yakhruju, yaltataa e mayri, illa nakidan, si wonaa foofo. Ko faala Allah subhanahu wa ta'ala faala en wi'ude, debbo moƴƴo feewuɗo yeɗɗuɗo o, o jibinay kadi boobo yeɗɗuɗo feewuɗo. Debbo bandiijo soɓuɗo jinoowo shirkoowo haylotooɗo wujjoowo ño'oowo yimɓe, o kadi jibinay boobo bandi. Ko anndingol en suɓen ka jombon. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, mo jomba yo suɓo. Innal araqa jassatun. Ɗaɗi ɗin jokkitay. A jombay ɗo sonnaajo, o jiidano ma ɓiɗɗo, on arta birumu, ma o arta pati makko, ma o arta maama soro makko, ma o arta kawra ɓen, si ɓen ko ɓoyliiɓe, ko ɓoyliiɗo kadi o wonata. Hein? Donc suɓen mo jomben. Ma no woni kala aaden moƴƴuɗo feewuɗo o, golle moƴƴe yaltay e makko, konnguɗi moƴƴi yaltay e makko. Aaden bonɗo ɓoyliiɗo o, haray ɗum kadi juha, golle bonɗe yaltay e makko, konnguɗi bonɗi yaltay e makko. Ɗum ɗo fof no firire. Kadhalika ko ni nusarriful ayati, min fensitiri ayaji ɗen, li qawmin, wonande ɓe, yashkuruna, ɓe no yetta neemaaji makko ɗin. Si ɗum feƴƴi, laqad arsalna, gomɗii men neli Nuuhan, annabi Nuuhu, ila qawmi, faade ka yimɓe makko ɓen. O ari, fa qala, o maaki, ya qawmi, kono yimɓe, ibudullaha, rewe Allah, ma lakum, alanaa on, min ilahin, immorde e reweteeɗo goo, ghayruhu, ko hinaa Allah. Inni min Nuuhu, akhafu alaykum, miɗo hulani on no, adaba yawmin, lette aroyooje e ñalaande, azimin, mawnuɗe, so on jaɓaali mo gomɗinde, so on jaɓaali lan ɗoftaade. Qala al mala'u, hooreeɓe mbattu ɓen wi'i, min qawmi, immorde yimɓe makko ɓen, kanko annabi Nuuhu, inna menen la naraka, wallahi men yi'i ma ya Nuuhu, fi dalalin, hiɗa e nder majjere goy, mubini, feeñude. Daragol haalana men yo men accutu ko men tawi mawɓe amen no rewa. Daragol tenkita men, men mawɓe mokobaaɓe, goreeɓe ben ma e maama soro ma, men yi'i ma a majji, a halkike. Qala, wi'i ɓe, ya qawm, kono yimɓe am, wallahi, laysa bi dalala, majjere o alaa e am, walakinni, si ko woni min Nuuhu o mo yiɗon, rasulun, ko mi nelaaɗo, min rabbil alamina, immorde ka Allah jeyɗo winndere nden o. Uballighukum, miɗo yottina e mon, risalati rabbi, nele Joomi an ɗe, wa ansahu lakum, miɗo laaɓana on reedu, wa a'lamu, miɗo anndi kadi non, min Allah, immorde ka Allah, ma la ta'lamuna, ko on anndaa. Awa ajibtum, e on haawi, an ja'akum, fii no ari on, dhikrun, waaju, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, ala rajulin, e dow gorko, minkum, jeyaaɗo e mooɗon, wonaa janano, li yundirakum, fii yo waajo on, o jertina on, wa li tattaqu, e fii yo on hulu Allah, ko ɗum ŋalɗini on, wa la'allakum, gasa non, turhamuna, on yurmoyte, bi maana no gasa Allah yurmete on, si on ɗoftike lan, on jaɓanii mo. A min mi yi'aali ko ŋalɗini on, ko min ŋalɗinaali lan. Fa kaddabuhu, ɓe fenni mo. Fa anjaynahu, men danndi mo. Walladina, e ɓen, ma'ahu, wonduɓe e makko, fil fulki, ka laana. Wa aghraqna, men yooli, alladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, e aayeeji amen ɗen. Innahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatike, qawman, yimɓe, amina, wuminkiniiɓe e yi'ugol goonga kan. Na wasi ɓe suta e goonga kan, ɓe wuminkini, ɓe faamini, ɓe yi'aali ka. Musiɓɓe julɓe, si en yi'ii goonga, wota en takko ka, wowlen ka. Hollen ka yimɓe ɓen, jaɓen ka, nanen ka, naninen ka yimɓe ɓen, suɓoɗen ka. Wa ila Aadin, si ɗum feƴƴi, anndutu faade e Aadinkooɓe ɓen, Akhahum, musiɗɗo maɓɓe on, Hudan, annabi Hud. O ɗo kadi Allah neli mo ka yimɓe makko ɓe. Qala, o ari o wi, ya qawmi, ko non ɓe, ibudullah, rewe Allah, ma lakum, alana min ilahin, immorde reweteɗo goo, ghayru, ko hina on. Afala tattaquna, en hulata Allah? Qala al mala'u, hoore ɓe konu ɓe wi, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, min qawmi, immorde yimɓe makko ɓe. Inna, menen, la naraka, men yiima goy, ko a Yahudu, sifa ko ɓeya wi'uno Nuhu kon naane, men yiima fi safati, e nder jofoyaagal. Haqqille ma ɗen ala e batte mum, ala e sago ma. Wa inna, menen, la nazunnuka, meɗen sikkuma, minal kadibina, ko a jeyaaɗo e fenooɓe kon ɗa wolde kon. Qala, wiɓe, ya qawm, laysa bi, ala en, safatun, jofoyaagal, sino jofiɗi ko ono, walakinni, ko woni mi, rasulun, ko mi nelaaɗo, min rabbil alamina, immorde ka Allah jeyɗo windere nden o. E kadi uballighukum, miɗo yettina e moɗon risalati rabbi, nele joomi an ɗen, wa ana min kadi lakum, wonande on, nasihun, ko mi laaɓano on reedu, aminun, holniiɗo. Awa ajibtum, e on haawi, mo yewta tun sifa ko annabi Nuhu yewtuno naane ko. E on haawi an ja'akum, fii no ari on, dhikrun, waaju, min rabbikum, immorde ka joomi mon, ala rajulin, tawa kadi ko e dow gorko ngun waaju ari, minkum, jeyaaɗo e mon, wona janano, liyundirakum, fii o waaju on, wadhkuru, jante, annditon, iz ja'alakum, tuma nde Allah waɗuno, khulafa'a, lontiiɓe, min ba'di qawmi Nuhin, ɓaawo yimɓe annabi Nuhu ɓe. Holli annabi Huudu e annabi Nuhu ko jokkondirɓe. Goɗɗo alaa hakkunde maɓɓe. Sina ɗum o waɗatano exemple ɗon. Hay so tawi noon duuɓi buy no hakkunde maɓɓe, kono nelaaɗo goo alaa hakkunde maɓɓe. No faamirɗen non ɗo. Wa zadakum, o ɓeydi on, fil khalqi, ka tagu, bastatan, doole. Maana o ɓeydi on ka tagu, o ɓeydiri on doole. Tawi onon hiɗon juuti janɗi ɓuri yimɓe annabi Nuhu halkaaɓe ɓen. Fadhkuru, jante, annditon, ala Allahi, neemaaji Allah ɗin e hoore mo'on, la'allakum, no gasa on, tuflihuna, on malnoyte. Qaalu, ɓe inni, he, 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 kuuti. A ji'tana, e a ar men, li na'buda Allaha, fii yo men rew Allah, wahdahu, kanko tun. Wa nadhara, men terto, ma kana, kon ko laati, ya'budu, no rewayno, aba'una, baabiraaɓe amen ɓen. Meɗen rewde sanamuuji guluuje, guluuje ɗi gaynanaali men, a faala men rew Allaajo gooto, ko on ɗon gayni men ɓokkande goɗɗum. Hii, Allaaji guluuje, guluuje, sa yii ɗuuɗi, c'est pas la quantité, c'est la qualité. Wonaa ɗuuɗugol huunde nden ndaarete, ko moƴƴugol mayre on. Sa yii guluuje, guluuje rewaama, holli naaɗi goɗɗum. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ko kanko woni al-wahidul qahhar, gooto fooluɗo ko gooto, bajjo seniiɗo, kono o yonay. Donc, e foññe e foññe colli wonaa gooto, musiɓɓe julɓe. Hein? Huunde nden e sifa mayre wonaa gooto. Donc, rewe Allah ko gooto, kono o yonay. Ɓe inni, he, fa'tina, addanii men, bima ta'iduna, kon ko wonɗaa men fodude, in kunta, sa laatike, mina sadiqina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Qaala, o inni ɓe, qad waqa'a, gomɗii yani, alaykum, e dow mooɗon, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, rijsun, lette, wa ghadabun, e tikkere. Wonaa yanay de, ko yani. Atujadilunani, e on wenjay lan mi annabaajo mooɗon, fi asma'in, e fii inkoy, Laata e Uzza e Manata, sammaytumuha, koy innuɗon, koy fembanɗon hoore mon, antum onon, wa aba'ukum, e baabiraaɓe mon. Ko ɗum dallinorton yeddon mi? Ma nazzala Allahu biha, Allah jippinanaali ɗum min sultaani, immorde e dalil. Fantaziru, habbitee lette ɗen. Ko mi yi'i ɗoo kon, ɗe alaa on woopude. Inni min ma'akum, wonde e mon, minal muntazirin, ko mi jeyaaɗo e habbitiiɓe. Fa anjaynaahu, ɗoo kadi men danndi mo. Walladina, e ɓen, ma'ahu, wonduɓe e makko, bi rahmatin minna, sabu yurmeende immorde ka amen. Wa qata'na, men taƴi, dabira alladina, duburuuji ɓen yimɓe, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, e jaamen ɗen moodi, wa ma kanu, e ɓe laataaki, mu'minina, ko ɓe gomɗinɓe. Si wonaa ɗum, men halkataano ɓe. Si ɗum feƴƴi, wa ila Samuuda, anndu to fii Samuudankooɓe ɓen, akhahum, musiɗɗo maɓɓe on kadi, Saalihan, annabi Saalih. O kadi ari yottini sifa no ɓeya ɗiɗo yottiniri non. Qaala, wi'e, ya qawmi, ko onon yimɓe, ibudullaha, rewee Allah, ma lakum, alanaa on, min ilahin, immorde reweteeɗo goo, ghayruhu, ko hinaa on. Qad ja'atkum, gomɗii arii on, bayyinatun, ɓannganduye, min rabbikum, immorde ka Joomi mon. Haadihi, amba ngelooba, naaqatullahi, ko ngelooba Allah ni, lakum, wonande on, ayatan, maande. Ta on meemu mba, fadaruha, tertee mba, ta'kulu, mba ñaama, fi ardillahi, leydi Allah ndin. On alaa mba helande huɗo e haako, on alaa mba ƴoogande mba yara ko mba ñaama ka buruure mba ara. Mi torike on, wala tamassuha, wota on memir mba, bisu'in, ko boni, fa ya'khudakum, sakko nanga on, adabu, lette, alimun, muusuɗe. Wadhkuru, jante, annditon, idh ja'alakum, tuma nde Allah waɗno on khulafa, lontiiɓe, min ba'di Aadin, ɓaawo Aadinkooɓe ɓen. Holli ɗoo kadi annabaajo alaa hakkunde maɓɓe, nelaaɗo alaa hakkunde maɓɓe. Wa bawwa'akum, o honni on, fil ardi, ka leydi, ɓuri ka o honnunoo ɓeya ɗon. Tattakhiduna, hiɗon jogitoo, min suhuliha, immorde e dunkiiji leydi ndin, qusuran, kuɓeeje. Kala ka tawɗon no jooɗii no ndeeliɗi, hiɗon immina ɗon étageji, buildingji toowuɗi. Wa tanhituna al jibala, hiɗon lesa pelle ɗen kadi, buyutan, waɗon ɗe cuuɗi. Pelle njane ɗen kadi, hiɗon, Allah ɗeltani ɓe, okki ɓe kadi, ɓe yaha ɓe lesa nder ton, ɓe tufa, ɓe waɗa luurooji, ɓe waɗa chambureji, chambureji. Annditee Allah okki on ɗe doole. Fadhkuru, jante, annditon, ala Allah, neemaaji Allah ɗi waɗi hoore mum, wala ta'thaw, wota on yaaru, fil ardi, ka leydi, mufsidina, bonnugol. Qala al mala'u, Hooreeɓe mbatu ɓen wi'i, alladina ɓen istakbaru mawnintiniiɓe min qawmi immorde yimɓe makko ɓe, lilladina wonande ɓen istud'ifu lo'inaaɓe. Liman amana wonande on gomɗinɗo minhum e maɓɓe ene. Ata'lamuna ene onon hiɗon anndi anna Salihan no Salihu mursalun ko o nelaaɗo min rabbi immorde ka Joomi makko. Ko ɗum waɗi si jokkuɗon mo gomɗinɗon mo ne? Ɓe inni, hii, meɗen felliti ko o nelaaɗo, men gomɗinii mo. Qaalu ɓe jaabi, awa inna menen bima ursila bihi, e ko o nelidaa kon e mum mu'minuna men gomɗini menen on. Kala ko waɗata yo waɗu siiɗi wota hoore ñallu e daande, takufune ñallu e hoore. Qala alladina jaabi ɓen istakbaru mawnintiniiɓe, awa inna menen kadi billadi e nden huunde amantum bihi nde gomɗinɗon menen kadi kafiruna men yeddi. Fa aqaru naqa ɓe soppi ngelooba mban. Fehe, wata ɓe tuuniti an amri rabbihim e jaɓugol yamiroore Joomi maɓɓe nden. Wa qaalu ɓe inni ya Salihu ka yo Salihu, men halki ngelooba mban. Itina addan men bima ta'iduna lellette ɗe foduɗaa men, in kunta si a laatike minal mursalina ko a jeyaaɗo e nelaaɓe. Kala ko watta e waɗu. Fa akhadhathum nangi ɓe arrajfatu haacaango ngon, dillaango Jibril ari haaci e maɓɓe, fasbahu ɓe wonti fi daarin ka galleeli maɓɓe jathimina ko ɓe jecci ɓe maayi. Fatawalla anhum, e o ɗurni o hucciti e maɓɓe kanko annabi Salihu, wa qala inni ya qawmi kono yimɓe am, bi maana yurmeende ari e makko. Laqad ablagtukum gomɗii mi yottinii e mooɗon mbiri risalata rabbi nelal Joomi an ngal, wa nasahtu lakum mi laaɓanii on reedu, mi jeejii on, mi lerɗinii on. Kono, walakin si ko woni no mi yi'iri on ni onon, la tuhibbuna nasina on yiɗaa laaɓanoowo on reedu, woɓɓe ko non wayi. Si non feƴƴi wa Luutan anndetee fii annabi Luut, id qala tuma nde o kadi wi'anno li qawmi yimɓe makko ɓen, tawi kamɓe bonnereeji ko ɓe yeddirta Allah go'o go'o ɓe shirkay, ɗiɗi ɗiɗi ɓe waɗay luutiyankoyaagal, ko kamɓe inventi ɗum ka hoore leydi, yo gorko yiidu e gorko, yo debbo yiidu e debbo. O inni ɓe, "Ata'tuna al-fahisha, onon on aray waɗon o zina ñidduɗo, ma sabaqakum, aditaaki on biha e ɗee golle bonɗe ɗo min ahadin hay e gooto, minal alamina, immorde e tagoore nden. Ko onon sinci ɗum ɗo, on tawraa ɗum ɗo gooto, on yiiraa ɗum ɗo. Innakum noon la ta'tuna rijala, wallahi on aray yiidon e worɓe ɓen, shahwatan ka ittugol shahwa min duni nisa accon rewɓe ɓen. E bal si ko ni onon ɗo, antum onon ɗo qawmun ko yimɓe musrifuna feƴƴintinɓe bone." Wa ma kana laatanooki jawaaba qawmi jawaabu yimɓe makko ɓen, illa an qalu so wonaa ɓe wi'i mo tun, he, akhrijuhum yaltinee ɓe. Bi maana e Luutu e gomɗinɓe mo ɓen yaltinee ɓe min qaryatikum itton ɓe ka saare mon, heɓon no waɗiron golle ko faala. Innahum no ɓe unasun ko ɓe yinkoy yatatahharuna laɓɓinkinii koy. Kamɓe ɓe faamino ko kamɓe tun moƴƴi feewi, kamɓe tun nunɗi. Kala mo wonaa ɓe ko keefeero. Ko ɓe yinkoy laɓɓinkinii koy. Fanjayna Allah daali men danndi mo wa ahlahu e ɓeynguure makko nden illa imra'atahu so wonaa ɓeyngu makko. Kanat on ɗon laatino minal ghabirina jeyaaɓe e halkaaɓe jeyaaɓe e perduɓe. Parce que ko keefeero jaka imo feññini iman e ley koyɗe moodi makko, imo suuɗi keeferankaaku hakkunde makko e ɓeya. Ko kanko noddata yimɓe annabi Luutu ɓen, anndina ɓe hoɓɓe worɓe heɓike, si o heɓii worɓe kanko Luutu, hoɓɓe, ɓe ara ɓe yana e maɓɓe. Hiɓe waɗi réseau, himo haalani ɓe tuma koɗo gorko ari wo, mi yaltay ka yaasi, mi huɓɓina yiite curki kin immo, kala ka yiɗon curki doge aron. Luutu heɓay hoɓɓe tun, seeɗa neeɓataa, o yi'a bandeeji ɗin naati, o jiɓo, o annda ko honno ɓe anndiri, jaa ko sonnaajo makko o woni waɗude ɗum. On kadi o halka. Allah accirtaa goɗɗo sabu goɗɗo de, ko sabu hoore ma o accira e ma kanko. Wa amtarna, men toɓini, alayhim, e dow maɓɓe, mataran, toɓo. Fanzur, ndaari, o toɓo ɗo non ko faandaa, wonaa ndiyan de, ko kaaƴe min sijjiilin, ittaaɗe ka koose yiite, saaƴina e hoore maɓɓe, fiɗi ɓe, wari ɓe. Fanzur, ndaari, kayfa kaana, ko honno laatori, aaqibatul mujrimiin, battane ɓee ɗoo bonnuɓe ko perdi. Si ɗum feƴƴi, wa ilaa Madiyana, an to faade Madiyanankooɓe ɓen kadi, Madiyana, ko Madiyana, e ko taaniraawo annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, no ɓe addirani en e tafsiru nokku goo. Ante fii Madiyanankooɓe ɓen, akhahum, musiɗɗo maɓɓe Shu'ayban, annabi Shu'ayb. O kadi wari, qaala, o wi'i, yaa qawmi, ko ɗon ɓe, ibudullaha, rewee Allah, ma lakum, alanaa on, min ilahin, immorde e reweteeɗo goo, ghayruhu, ko hinaa on ɗon, so on jaɓi. Qad ja'atkum, gomɗii o addanii on, bayyinatun, ɓannganduye, min rabbikum, immorde ka Joomi mon. Fa awful kayla, timmini etugol ngol, kala mo etante, etanton timmine. Wal mizana, e peesugol ngol, wala tabkhasu nnasa, wota on ɗuytan yimɓe ɓen, ashya'ahum, coggeeli maɓɓe ɗin, kon ko ɗuytuɗon ɗon fii yo on heɓu ɗum ɗuuɗay, kono ɗum nafataa on, Allah ittay barke e mum. Wala tufsidu, wota on bonnu, fil ardi, ka leydi, ba'da islahi, ɓaawo ndi moƴƴinaama. Dalikum, ko gerdugol mon ni, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, in kuntum, so laatike, mu'minina, ko on gomɗinɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi en gomɗinɓe. Ɓe yimɓe annabi Shu'aybu ɗo, tawi kamɓe kadi bonnereeji maɓɓe ɗin ko ɓe shirkay, ɓe janfoto kadi ka etugol e ka peesugol e ka meetugol, ɗon kadi ɓe wujjay, ɓe ɗuytay. Ko ɗum ɗon bonnereeji maɓɓe. Kono min huunde wootere no maapini lan yo musiɓɓe an Gineyenɓe. Ila fuɗɗiɗen qissa annabi Nuuhu, arɗen Huud, arɗen Saalihu, arɗen ko ɗum woni Luutu, arɗen Shu'ayb, Ɓee ɗoo fof yimɓe maɓɓe ɓen halkanooma, kono gooto kala ko bonnere wootere maa bonnereeji ɗiɗi marno. Ko hedditii kon fof ɓe timmini, Allah halki ɓe. Jooni noon min mi ndaari ɗii qissaaji ɗoo fof, musiɓɓe julɓe Gineyenɓe, ɗii ɗoo bonnere yimɓe Annabi Luuti no Lagine. Bonnere yimɓe Annabi Shuaybu, shirku e ɗuytugol ete, ɗum hino Lagine. Bonnere yimɓe Annabi Nuuhu no Lagine. Enen ko honno waɗeten, musiɓɓe julɓe? Tuuben, ruttoɗen, waɗen istigfaar, waɗen adkaar, Allah subhanahu wa taala on yaafo en. So on yii Lagine no sattiri nii, no yooriri nii, no hulɓinori nii, so a janngii Qur'aan, a taskike nde, a taway ɗum ŋalɗintaama, ya Cheikh. O haalani ɓe ɗum ɗoo. Timmini etugol ngol, "Wala tabkhasu nnasa", wota on ɗuytan yimɓe ɓen, "ashya'ahum", coggeeli maɓɓe ɗin, "wala tufsidu", wota on bonnu, "fil ardi", ka leydi, "ba'da islahiha", ɓaawo moƴƴinegol mayri. "Dhalikum", ko ɗum ɗon mon, "khayrun lakum", ɓuri on moƴƴande, "in kuntum", so laatike, "mu'minina", ko on gomɗinɓe. E kadi, "wala taq'udu", wota on jooɗo, "bi kulli siratin", e kala laawol, "tu'iduna", hiɗon kambana yimɓe ɓen fii naatugol diina, "wa tasudduna", hiɗon sakko, "an sabilillahi", ɓantugol laawol Allah ngol, "man amana bihi", kala gomɗinɗo ngol, hiɗon yilta mo, itta mo ka yahugol ka laawol, yahugol ka nder diina. Wota on waɗ ɗum kadi. "Wa tabghuna", hiɗon ɗaɓɓitana diina kan, "iwajan", ooñaare e ɓoylaareeji. Wota on waɗ ɗum kadi. "Wadhkuru", jante, annditon, "idh kuntum", tun wonde laatinoɗon, "qalilan", kon seeɗaaɓe, "fa kaththarakum", hino non jooni Allah ɗuɗɗinii on. "Wanzuru", ndaare, "kayfa kana", ko honno laatori, "aqibatul mufsidin", battane bonnooɓe. Wallahi ko perdi e halakuyee. Donc onon taw jaɓu ɗum hoore mon. "Wa in kana", si laatike, "ta'ifatun", fedde goo, "minkum", e mooɗon, "amanu", ɓe gomɗini, "billadhi", nde Qur'aanaare, "ursiltu bihi", nde mi nelida e mum, "wa ta'ifatun", kono do awa haray fedde goo kadi wurii ɓurnde njanɗude nden, "lam yu'minu", ɓen ɗon gomɗinaali. Ko fotunoole on fof ko yo on gomɗin.